tottaama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde e 13 fawi silmaaji 10 Daara Labe e nder Guinée, ko wakkati gooto woni ko fewndi Banjul, laamorgo Gambia. Mi salmini on musidɓe tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde. Aljuma ñande 26 ko e o saayi wontide nden ka taskaram meɗen wowuɗo On Tottaama Konngol. Musidɓe tedduɓe, wano tinirɗon e wano men fodiri on e aljuma sakkitiinde lewru kala, taskaram On Tottaama Konngol jonnay e rewɓe ɓen konngol. Toɓɓere ɗe men yewtidata e maɓɓe hannde no faate alhaali dewlugol, maa mi wiya jombugol sukaaɓe rewɓe ɓen, tawa duuɓi maɓɓe ɗin hewtanaali e jombeede. Nder leyɗe Afrika ɓurɗe ɗen, ko duuɓi 18 sariya on newni yo jiwo jombire. Saayi no feƴƴi, suka debbo Nigernaajo wartino, sabu himo okkitira e dewgal ngal o faalanooka. Ko alhaali gooto on taska Guinée, Senegal men, ton kadi, ngol dewlugol sukaaɓe rewɓe ɓen tawa duuɓi maɓɓe hino fanɗi no maapini sanne. Balɗe yawtude ardiiɓe Senegal, wondude e daraniiɓe hakkeeji sukaaɓe rewɓe haɗi okkitireede e dewgal suka debbo wonɗo e janngude mo timminaali e duuɓi 15. Ɗum ko waɗi ko Tambacounda. Ko honno ñaawirɗon ngol resugol sukaaɓe rewɓe tawa duuɓi maɓɓe ɗin no famɗi? Ko honɗum waɗi si yoga e sukaaɓe rewɓe hakkeeji maɓɓe alaa ka e teddineede? Ko faati e dewgal, ko honɗum woni battane tiggeede curbaajo mo duuɓi muɗum timminaali desal? Ngam okkude miijooji mooɗon e nder kañum nde yewtere, musidɓe tedduɓe, rewrogon ka kowal kowal 221 76 644 18 e 80. Ko ɗon ka yewtere meɗen hannde, musidɓe tedduɓe, ko Rama Asmaou Balde, ko jeyaaɗo e mojoɓere daraniiɗe hakkeeji sukaaɓe, noddirteende Malaf Guinée. Rama Asmaou Balde, a salminaama. Mi salmini on e RFI Fulfulde. A yaafoto heɗiyankoojo meɗen ngo hewtiino ka ɓoggol immorde e Nouakchott. Mo yewtuɗen kanko no faamiri alhaali o immorde e nokkuure Mauritanie. Fatimata Sawande, mi salminiima. Sukaaɓe rokketeeɓe worɓe potaani naatde e dewgal. Ɓiɗɗo debbo jaaroowo e duuɓi 13 yo rokke gorko. So mo jibina, o daña heen ɓesngu, ɓesngu o daña heen tampere. Par ce que yoga heen heewɓe ko heen keddotoo ko e jibinirgol he. Ɗum noon hannde noon ko enen poti salanaade ɗum. Nana Senegal, nana Mauritanie, nana e leyɗeele men. Ɓinngel ma ƴeeso tan rokke gorko. Ko ɗum ɗo noon enen rewɓe poɗɗen daranaade ɗum, ngitten ɗum. Ngitten ɗum haa laaɓa. Sukaaɓe ɓe mbaɗen feere njannginen ɓe, ndeenen ɓe, haa ɓe njonta naatde hoɗande. So ɓiɗɗo debbo yontii naatde hoɗande, on heɓata heen caɗeele dewgal. Kono so a ittii cukalel jaaroyel e 12 ans walla 13 ans, mbiyaa ɗum yo naat hoɗande, mbiyaa ɗum yo yiɗ gorko, on ɓiɗɗo waawataa anndude on gorko, waawataa suusde on gorko. Par ce que o anndaa sariya dewgal, o anndaa fof holko woni e dewgal. Ɗum noon ko enen poti immanaade ɗum, calonɗen ɗum. Par ce que ko lor sukaaɓe ɓe.